Assalamu alaikum bandiraɓe hanki gonnomi ko live Moussa ɓeydima ŋaɓade rewɓe ma won ɗiɗo naati hen eɓe mbi kam mi ala droit ñawde yomi woppu ko ñawanmi rewɓe ko mbiyammiɓe yoɓe goppu coñci tokosi ko anani yomi woppu rewɓe mbaɗa coñci tokosi ko seyɗeneji ɗiɗi kaldunomi toon ɓe ndefandi tan ko bonande koɓe ndefandi ko ɗum nelaɗo Allah añi ɗum nelaɗo Allah haaƴi ko nelaɗo Allah haaɗi ko a faami kamɓe ko ɗum ɓe jiiɗi yo waɗe a faami ɗum noon mi yadata e maɓɓe ala fof noɓe ndewirani yam yomi woppu rewɓe jeeda mi ala droit haalde haala hay goto e donc noon aduna a wawide aɗa wona ɗo aɗa waɗa kala ko jiɗɗa e leydi ndi a faami mbiya haaletake hay leydi ndi ñande yawmal qiyamati koni haalode yawma isin to haddisu akhbaraha akhbaratu nnas a faami haalata ko golle yimɓe e gueɗe yimɓe e bonandeji yimɓe e ɓornugal rewɓe ɗi ɓornotono e leydi ndi e oɗo tiktok kadi mo jiyata il faut waɗa ñaawo hunde fof ko jiiɗon il faut waɗa gardiɗo wona on jii leydi ne waɗi gardiɗo ne waɗi président ne waɗi gouverneur ne waɗi procureur ne waɗi fof e tiktok kadi ko bonandeji e keferagal watte hen e donc noon il faut kadi waɗa procureur waɗa goɗɗum ko nden yuɓɓata kala hunde so waɗani gardiɗo hunde yuɓɓata goto fof ɓe waɗata ko yiɗi enen julɓe ɓe kaldami e fulɓe ɓe min koye ɓen tan kaadmi taw hay goto mi suwa taccude keeri mbeɗa suwa haaldude e woɓɓe ɓe mami yettoyo toon par ce que min to paami to ko mission joguimi gonmi koye haɓanade nelaɗo Allah ko hadno ko ɗum garmi hulɓinde yimɓe yo goppu ɗum saliɓe woppude ɗum ɓe mi aybino ɗumen so jimeɗe aybino ɗumen par ce que conseil aji koko nattinade e moon e nder live o kadi ɓe mbi kam aɗa wawi telfinde neɗɗo conseil a ɗum min hay goto e moon mi conseil ta yummiraɓe moon e babiraɓe moon conseil mon nehi mon needi moƴƴiri kalni mon sernaɓe istime e jumaji ala fof ko mbaɗani yon mbano moƴƴi oɗon cali waade oɗon ko aybine tan gañjon goppe coñci bonɗi ɗi goppe paccal e mini jippeyel toskel tan e paccal ɗum ɗo mi yiiɗa ɗum mi haɗani moon wadde pantalon mi haɗani moon waade no moƴƴi jiɗmi koye mbayon no moƴƴi mbayon no fayoru ba eyyi mbayon no ɓeɗon rewɓe ni cuuruɗon onon wona koye moon tan bonnan toon onon ko yimɓe fof bonnan toon sinno tan on mbaɗat paccal e coñci tokosi oɗon jeehe wuuro ngo haydara mi haalta mais min gañmi ko gonon e tiktok he oɗon mbaɗa coñci tokosi oɗon gaddana yimɓe hewɓe bakkatuji onon ko yimɓe hewɓe bonnan toon wona koye moon sinno ko koye moon tan mi wondaka moon feccere moon mi anda moon on beltanama onon fof ñawoje ko continat ñawoje fi sabilillah